Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Ha joni eɗen e masɗe meɗen ha mbawa wemtande ɗum. Sa ƴeewi to dow to nayi nan toon wiidema noon qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo faya bange nano. Nden paama masɗe qur'ana arab ko nayi tan ngoodi. E nder nayi he noon waɗi fillo fillo ngam walloydema jangoyde hen goɗɗum ko ndin mbaadi noon garmi holludema ɗo henne. Joni noon bisimillah, ƴettu kuƴol ma e karnema mbañotoɗa janga ɗigga. Woodi ko portal dow kañum wiyete A. Woodi ko portal les kañum wiyete I. Woodi ko tural kañum wiyete U. Woodi ko kowal kañum woni A. Ay ɗeɗo masɗe nayi ko eten jangete. Joni mbaɗamamin Ekko no pamirta ɗum. Ay bange men ñaamo adi ɗon ko Ba. Ay portal ngal nan ɗon. Ay sawi Ba, portal ngal nan ɗon. Ay sawi Ban, arti ɗon kono koko filla waɗa ɗiɗi daga faami waylaki ndeke. Sawi Be, kanko woni ɗon sabu teskede ne wiye wata walle wata walla, agne agna. Garna portal ma les, ayɗo winda biɗo. Ay portal ngal nan ɗon ko gotal. Nde garɗa e fodde nde mbiɗa bi, ay ndeke arti ɗon. Ne mbiɗa binde arti ɗon kono ko filla waɗa ɗiɗi wiya porɗiɗi les. Ngara e tural ma, ay Bu nan ɗon. Nde mbiɗa buunde waylaki kono koko fooɗi kono ngal ɗon dari. Nde mbiɗa bunde, aɗen ɗon ɗe gonti ɗiɗi hatta ay waylaki. Ɗo mbiɗa Ab ko kowal, les mum ko Ab ko sidda. Ko ni gandirta masɗe ma e sifa daɓɓo. Ganda koɗe nayi kono noon ene woodi ngo wiyete portal pooɗowal dow e portal les pooɗowal e tural pooɗowal e toɓɓel pooɗowel. Joni noon wiya porɗe ɗiɗi dow, wiya porɗe ɗiɗi les, wiya tural ɗiɗi dow. Iwani ɗo nayi ɗo ha joni. Les noon mbaɗanmami ɗon portal dow, portal les, tural, kowal. Les mum mbaɗanmami portal dow, les mum ɗiɗi mbaɗanmami ɗon ha ganda ko gotum. Portal les ngal ɗiɗi mbaɗa les ha ganda ko gotum. Tural ngal mbaɗanmami ɗiɗi les, kowal ngal les tan toon sedda ha ganda ko gotum. Garmi gaddana polle ma Ba ko portal dow, Bi portal les, Bu ko tural, Be ko portal. Ɗum ɗo tan woni ko mbawirta masɗe ma mbasa jiiɓade
so ene mase taw annatama ngal ɗo alluwal gotal ekkotoɗa ɗum haqqille ma wona hen a ronki yaade ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma ɗum ha jiita lawol ngol a dañani mon walluma noddu en e 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa a saggani ko ɗum yiɗa ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e boowal Yaya li kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.